musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaleri buuɗaliru mende fere feeñay windere fenjay ɓatake bindaɗo nasande nogasi jeeɗiɗi jolal hitande ujunnaje nogasi joyi ɓatake men fati koye cellal ɓalli. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala moni popɗo woni min calminima, min juurimama, min ñaguimama duwaw min duwanimama. Enen kala en denti yo Allah ɓeydan en jaam ya rabbi ya rahman. Alhamdulillah, kala alhamisa yewtere mon buuɗaliru mende ene heewi nayanade en e cellal ɓalli nde tawno afa ngalu ko cellal, afo cellal ko laaɓal ko an neɗɗo o. wasa wonde laaɓal gertugal so yaltine laaɓi kono to walata ɗo laaɓani, ko ñamata ko laaɓani, ko yarata ko laaɓani, ni woni gertugal. Kono sa yi ɗum ne yooɗi ene laaɓi. Laaɓal jeeya koye farillaji ɗi jomiraɗo ɓuri farlinde e neɗɗo nde tawno neɗɗo so laaɓani dey makko Allah moƴƴata, cellal makko fewata, o sellata. Ɗum noon fulɓe mbi afo ngalu ko cellal, ko jiɗɗa jawdi ko pop sa sellani a ittandi mbatta e cellal nga hay soni gasandi laaɓa cer ha gonta haydara ha mbatta ñagade beele ya sellu. Ko wasnanma to gonata galo rafi arayma, on rafi o wasnuma ha gonta ɓolo, rafi o diño e ma ha ɗannonoɗa yidde dañde cellal. Won ɗannotoɓe hande ha Amérique wona ƴeewoyde jawdi, won yahoɓe hande ha Europe wona ƴeewoyde jawdi, won jogiiɓe rendez-vous ji jamma e ñalawma joƴƴinta ñallinta wona jawdi ƴewata ko cellal. Alhamdulillah, banda men yo Allah rokken cellal, yo Allah ɓeydanen cellal. Kono noon ko nunɗal ngal ko yo Allah ɓeydanen cellal. Kono kadi ko woni nunɗal ko ndenen cellal men. Allah de so tagima rokkima ɓandu, rokkima wonki, rokkima terɗe timmuɗe, tinno reen ɗum, saabu ko garnowoma reen ɗum. Mbasa rewde mbelendi aduna, mbasa rewde dahɓeji aduna, mbasa rewde cafndeli aduna, mbasa rewde ha ñoodo bina. Sa ñoodo bini hankadi kadi dafeɗa, saabu aɗum men hande sa rafama tan a hoyi. Won rafiiji keɓata hande tan a hoyi. Yo Allah dandu en hen ya rabbal alamin. Hade men yettade yewtere meɗen cellal ɓalli, hanki en kaalino to banggue leydi Guinée Bissau. Eɗen gandi Guinée Bissau o dumuna kala wonno koye orgal sumgoji.
caggal mum ñande alet jewtuɗo henno woni nogas e tati lewru novembre ɓe jeehi suɓoyade koɓe 12 candidat eɗen gandi landa ɓurka mantinade leydi ndi yahani hikka koko joƴina ɗi sumgoji noon ɗi mbaɗi e dow peewal hay so tawi wonɗo nguttu woni feeñani ha woro sumgoji gasi ñande alende catal tambingal sumgoji ɗi ene fiɓi hande o alhamisa saktude holi gañiɗo hanki sanga midi piyande dilli waɗɗani gale lamorgo ngo ha ɓooyi noon groupe koninkoɓe holliti tami leydi ndi e juuɗe mumen guddi keeri dow keeri less kolliti pirti ɗi sumgoji ɗiɓe kolkisi ndewani lawol Oumar Sissoko e Mbal oɗon gandi yaltino e 2023 o hollitino wonde kanko e joom suudu makko ɓe jewtidi o ƴamtata daawal ɗimmal lefol laamu caggal o jotti ha e nder nde hitande o holliti o felliti ƴamtude daawal ɗimmal kono eɗen gandi leydi ndi ne moftita siya mawɗo nder ha tenti leydi Guinée Bissau ko leydi kewndi kuddataji no feewi woni pollugol laamu kono kanko Oumar Sissoko e Mbal eɗen gandi guila waare lefol laamu peeje kewɗe yiɗi dirguide laamu makko ɓooyi waɗede wona hande fuɗɗi ko wawi wonde kala oɗo saaha kam jaam arti kono militaire holliti woni groupe militaire holliti wonde oɗon saaha leydi ndi kala woni e jimadi mabɓe ɓe pirtiɗi sumgoji ɗiɓe kolkisi ndewani lawol so Allah jaaɓi noon so heɓoyama ko ɓuuri hen labde ma artoy en so haaji jomiraɗo eɗen mbawno yaññade wone kumpitte kumpital mon so haaji jomiraɗo ha takkusan inchallah eɗen jaaha ha to cuuɗi meɗen ndulmaji ne wonde sunare ɗum ko caggal jaltugol nene Ramata Diadiaɓe en duwanimamamo welede Allah e makko kanko e dendagal maɓe julɓe pop en duwanima Diadiaɓe demɓe sarsarɓe kan hanɓe babaɓe e dendagal sarɓe pop e dendagal ndulmaji kala duwanam hanki sunare musde kadi ne yani ndulmaji ɓiɗɗo ndulmaji naajo dariɗo gendiyanke labtuɗo biyetenoɗo sohna Lelɗo Dia kañumne ko debbo darinoɗo to banggue lorgol leɗɗe to banggue laaɓal wuuro to banggue senare wuuro to banggue ɓamtare wuuro moƴƴo jikku laaɓɗo reedu cifanaɗo moƴƴere kañumne hanki ene yalti aduna to Dakaru to so haaji jomiraɗo gasa taw ko hande wirete ɗon ɗo cuuɗi meɗen ndulmaji ɗo en neldi duwaw dendagal ɓesgu makko kala en neldi duwaw enɗam makko kala en neldi duwaw ndulmaji naɓe kala yo Allah yurmomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala ya rabbal wara est ce que aduna ko ɗi tan woni aduna eɗen kewiide e kala saaha kala jibinaɗo e rendo men yo Allah wurno barkina wona yimmumi bawmu tan jeeyi ɗum ko enen fof ndendimo so mawni ma o naftu woɗɓe ko naftata jinnaɓe makko hande won wonɓe ɗo ene nafta yimɓeɓe ko meeɗa naftu jinnaɓe men alhamdulillah ɗum noon kala ɓiɗɗo jibinaɗo toppirɗen tinnoɗen e mum jangguinen paltoɗen ndenen ñamminen koltinen jarnen jiɗen kala ɓiɗɗo mo jiiɗa tan nangu ko ɓiye janggo en wawi taw ko o woni nafoore maɗa saabu goto mi fanne naftoro goɗɗo min oɗona naftoro kam min mboɗomi naftoro on taw jinnaɓam naftorakimi ni ko ɓuuri ɗum kono oɗo naftoro kam minne kadi mboɗo naftoro on ɗum noon teddodiren jiɗodiren jiɗen cukalon ngara won kon janggo dartoyto darɗe meɗen wat ɓiɗɗo kala ko ɓiye wat yumma kala ko yumma wat baaba kala ko bamma poftina hoorema kala jaltuɗo aduna ko enen kala jaara tawno moni kala wonɗo heedanno goɗɗo ɗum noon enen wuurɓe ɓe yo Allah wele en o fawa enen laabi peewal
o yurmo en o yaafo en ko adina mayeten kamɓe yaɓɓe woto nimsa maɓɓe woni ko ɓe jehi ko podooje Allah ɗe fodani julɓe yoɓe pecce hen ya rabbal alamin. Yewtere men cellal ɓalli banda men mbiɗen cellal woni afo ngalu. Neɗɗo noon ko kañum foti rende cellal mum. Goto emen kala ene jogii ndimagu wawde wittude so tawi nani rafi, o rafi ko barowo walla o rafi ko koynowo. Holko woni ɗum? Anani bamma wari ɗum ko prostate, walla wari ɗum ko diabète, walla wari yumma ko tension, walla ko cardiaque. Anne hoorema jaɓoɗa ɓattade anduɓe bitta holko woni cardiaque. Sabu hande heewi waɗi men ko ɓerɗe de taƴa, ɓernde muusa, ɓernde yuwa, fofandu watta sukku, jom watta kirisde ha ɓooye jomum maaya. Eɗen ndaara jomum ne galle ene kirsa e kala saa yoko ɓernde nde muusata, fofandu riɗɗata, fofandu kalato jogan en tan ko yar ndiyam, tappu becce ɗe, lele seeɗa, accu miijoji kewɗi, deñu ɓernde ma. Sabu holɗum en ngalna ɗum humpitu, en ngala ɗum gande. Alay sago mbatten jogana ɗum gande. Woni yimɓe ɗe ngoodi so tawi kala ko tampini ɓe hande so tawi colli tampini en ha tampini en, wona mbatten ko hata colli, loweten ko fetelaji, lowen hen conele ha heewa, mbaɗen hare jamma, ulɓiten cabbuli maɓɓe, pellen ha noppi ɗi kaaɗa, ɗi doga ɗi ɗacce en. ɗum ne kadi so rafi arini ko noon. So rafiri enen fof en dadoɗen bitten rafi o, holko jeeyi o rafi, holko addata o rafi, elminen mo. Ɗum woni jikkuji tubakoɓe. Kala ko ari ɓe daroto, ɓe dado, ɓe ñamata, ɓe jarata, ɓe ñantotako, ɓe coftanta goɗɗum so wona wittude haɓe ganda ko elminta o rafi. Ɓe ndiwta ɗum yaha bolol mum, ɓe ndiwa ɗum yaha bolol muɗum. Kono enen noon arat tan diño e meɗen, hoddiroji Allah, bawɗe Allah, hoddiroji Allah, bawɗe Allah, rafine ɓeydo ŋoñade en. Sabu rafi o kono kootuni, so tawi takkima e ma iwata, sa fooɗi yeltini ƴiƴam. Ko rento ɗum tan, anne kay ala muññit hoore ma tan, ittu hen haqqille ma tan, ala ko haɓade ɗum tan woodi. Wona en jangata, eɗen janga fof, eɗen ƴoƴi, eɗen kaala, eɗen tinda, eɗen tindina, kono jangude ɗi rafiji ha foola ɗum ɓuri banda men. Hande won rafiji ɓurɗi mantinade rendo men, aɗi ɗo ndiñi, hay goto men dawata wittunoyde ɗum. Ko kaari waɗini tan selli, kaari waɗini dañi jaam, wanni ala. Alay sago wooda yarlitiɓe e rendo, wooda yaltiniɓe e continent, wooda yarlitiɓe e leñol jaɓa wittande ɗum hunde mbawa safrude ɗum. Hande ko ɓuri hewde hande natti wawde muñje nande kabaru bonɗo. Saɗi kabaru mo welani tan ɓernde ma ñallata e jaam. So téléphone ma soni woni heure uji hade ma ƴettude tawat kiloji 3 giwi e ma. Sa hab alhamdulillah, ñanden won gorko goto joom suudu mum yalti aduna, ɗo cuuɗi men lappol polol dande maayo ɗo. Sohnaji makko yalti aduna jamma hedde caggal kiraɗe. Kamɓe leldino no yiir debbo ni, o mandi ɗum fewani. Woodi hono makko goɗɗo mo tintini, ɓe nawi debbo suudu safara maɓɓe. Nde ɓe jetti tan docteur ƴeewi debbo ko maayi. Timmani hay lewru, timmani hay lewru e balɗe 15, timmani hay lewru. Kanko e docteur o e neɗɗo makko o ɓattiɗomo, ɓe nawi debbo o morgue, mbaɗi ɗum toon o arti. Galle maɓɓe o, wuro ngo, wonɓe caggal wuro ngo, hay goto tintinani. Waci yimɓeɓe kirti ɗani ɗayngol men moƴƴol, pini ha kacciti,
nde o fuɗɗi tintinde aduna o. ko ɗum woni pinal, ɗum woni haqqilantagal, ɗum woni neɗɗagal. kono noon neɗɗo ma e minuit tan téléphone ngaji dujjet dajet, photoji dujjet dajet, ɗum ne wawi warde neɗɗo. ɗum ɓuri bonde rafiji kof banda men. woni yimɓe ne ngoodi ala ko ɓe jiiɗe aduna so wona habrude kabaru bonɗo. aɓe keppan ɗum, aɓe jiɗan ɗum. ɗemɗe maɓɓe ɗe gonata koye ngadde, naafɗe maɓɓe ɗe gonata koye ngadde e warñude, so wona ɓe kabru ɓe cellata. naafɗe ɗe nattata ngadde. neɗɗo so maayi woni eruji, walla a nani kabaru mo welani, yimɓe ne jiime ñamde, walla yimɓe ne jogii koɗo, walla yimɓe ne jiime kumal, walla yimɓe ne jiime woni hunde, accu haɓe jaha ha gasa. walla ko waktu kiraɗe, walla ko waktu lelde, accu jomumen lelo. sabu sa haalniɓe ɗon ala pop ko mbawi nafoyde no haydara so wona walde joɗade. walde joɗade e walde sunade e waldude ɓerɗe musoje e waldude bojji e hadde wuro fo dejje, hay mo sellano e galle he ronkat fewde. taw ko an jeeyi lor o. Allah yiɗa lorowo, Allah yiɗa leptowo. ko maccuɗo Allah, ko jiyaɗo Allah, hoote Allah. eɗen jogui to moftiɗen, moften. ɓayden mbawi wirde mo e jamma he, moften mo ha weeta. sen noddi aduna, holko aduna nafata jamma. alay sago noon mbaɗen cultivé, pinanen aduna, pinanen juɓɓudi aduna ɗo yarata. taw wona tan wiya kaari mayi tan mo fof sorto photo mum, ala photo makko, ala photo makko. taw nde wuurde a meeɗa ɗakku photo makko, jilɗa photo mbaɗa hen rip ɗakka. joni joni eɗen to tan yiya photo jomum maayi tan nodda galle jomumen, mboɗo duwono jomumen joni joni. neɗɗo maayi joni joni suwa hay ɓuɓde, jeeya neɗɗo wona Amérique walla wona Afrique walla wona banggue goɗɗo tan nodda joni joni mboɗo duwono kaari. tene kaari suwa hay ɓuɓde, taw kaari hay ɓuɓde ɓuuɓani, mboɗo duwono kaari. eɗen keñi banda men. duwaw to banggam ko janngoye mum tan, taw kadi ɓerɗe ndeeƴi, nodda joomum ne deeƴi, donɗa ɗum e haqqille deeƴƴo, teskodiron e haqqille deeƴƴo. duwaw wona hunde heñortede. kaari maayi tan tut yomin jaa duwaw joni joni. ene wuli jaw, ɓerɗe ene nguli jaw, jeese ne ɓuuti, guite ne ɓuuti, sunare ne woodi, ɓerɗe ne daari. sa wiya nodduɗo joni joni holko jiɗɗa? wona muñide joomum. so wonko joguiɗa noon aɗa wawi neddo joomum e weevuji mumen, mbiya kaari mballitoɗo e muñal ha hunde decca, nodda duwoɗa. kono téléphone ngal ma ɓolaw tan tut, kaari min de mi nani kaari rutima he ɗum koye hulɓini koye ɗum nangam. ɓeyda joomum kadi goƴa, ɓeyda joomum lor. wona noon. saɗa jogui buuɗi wallit joomum. sa ala buuɗi jooɗo ha deeƴa seeɗa, ha decca, ha dejja e hakkille ma no hoore maɗa, ɓe dejja e hakkille mabɓe, duwoɗa mbasa ɓeydandeɓe lor. mbasa ɓe gusten loroji, gusten teddedi. surtout so en dañi jamalun, ene mbiyata jamalun. jamalun ko mayite. bon jamalun kadi kadi wona to banggue arab kam mi anda jamalun. jamalun mo mbiyata jame jamalun koko madina tan, ɓayde hankkadi en batti jamalun mayde tan ko mayite gasi. tinnoɗen hen no moƴƴi, ndentoɗen Allah walla en ko rende cellal men. woni yimɓe ɗe goni soɓe ɗanaki jamma, soɓe pini koye ɗe, alhamdulillah, hunde hulɓintu. ɓalli ɗi hunde moƴƴani. ɗacce yimɓe ɗano ha weeta, so weeti kuccana golle ɗen. ɗo ne jamma aroyde hankkadi taw ɓerɗe puɗɗima suyde, taw joni hankkadi wawi ɗannade hankkadi ni. ɓerɗe yimɓe fof boni, ɓerɗe yimɓe fof muusi, yimɓe fof dañi ɓerɗe. tene ngala safara, tene ɓerɗe lekki mum woni ko serde ha ɓurti, beele moɗa poɗɗon ɓernde kalma. hankkadi ɗum jokti hewɓe hannde. woni hen dañi ɗum koye galleji he, woni hen dañi ɗum koye dewle he, woni hen dañi ɗum koye golleji ɗi, woni hen dañi ɗum koye kabruji ɗi, woni hen dañi ɗum koye fitinaji ɗi, woni hen dañi ɗum ko hakkude mumen e ɓesguji mumen. wonno jiita ɓesguji ma ne mbayi ene kaɓa e koye mumen, beldani ene tekkodiri, ne gaƴƴodira, ɓernde ma heɓa ɓuuri hewde ko yumiraɓe. baaba kam nan tan deeƴini moɗi. wonno babiraɓe saaha ko rimɓe, ene deeƴi tan ne deeƴi, ne deeji hen, ene muñi kala ñande hunde tan ko tut maayi meɗale. taw wona lelaki koko gayni ko ɓooyi, kañum koko andi hen tan.
woni yimɓe ne godi ko gandi hen tan woni hen noon ne mbawi dugde ne ƴatto ne purkito ne pifo kono ɓe koko maayi tan ɗum noon bandamin il faut mbaɗen cultivé société men o rendo men ngo ko enen pewnita juɓɓudi men ndi ha mbasen gañade so nde enen fof en gañoto so waɗi ɓen fof en gañoto hande rafiji ɗi ne keewi tentino rafi biyeteɗo prostate mawne nani ne jogui prostate miñe nani ne jogui prostate kawma nani ne jogui prostate bamma ne jogui prostate walla bamma to ko jogui prostate holko woni prostate holko woni o rafi o rafi holko woni mi waɗa feere mi anda rafi o walla mi namdo rafi am anda rafi o mi anda ko addata rafi o mi anda ko jeeyi saabu o rafi o hande rafi taare tampini yimɓe woni hen taari men cukka ha donka taarade woni hen mbaɗante ko bakanel mbuus yule e mum ene yaltira ɗon eɗen jiiɗum ñande kala ɓayde rendo men hande wonti rendo ɗiɗo rafiji alay sago mbawen wittude ɗi mbawen namdade hay nder hutbaji ɗi ɓayde yimɓe fof joɗini keeɗi an almami a jogui humpito mango wango fayida e andude o rafi paɓotoɗo julɓe ko woni e ɗemgal maɗa yimɓe fof nan ɗo henna pintinaɓe hen pintina jeeyaɓe Allah ɓe ndentina jeeyaɓe Allah ɓe ɓe mbawa rentade saabu ko an tan goto jomiraɗo rokkiya haal ko an tan jogui konngol goɗɗo haalata an tan jogui konngol moni kala ko keɗiɗo sene wela sene metta denkotoye nofuru muɗum ala kaari keɗoɗe ala konngol yawtigam moni fof nana ŋaaɓi woni kono huccitema kalnaɓe ndentinaɓe jeeya koye wallude l'islam jeeya koye wallude yimɓe ha cella saabu jiyaɗo Allah o mo sellani nangata taare salliktako salligi mum fewata yahata salliginta yahata juma yahata e jokkere ndam wiroyta mayɗo watta par ce que joɗora ɓoy tan taare jalta eɗen gandi rafiji ne goodi hande ko rafiji tampinɗi yimɓe ɓe ko rafiji musɗi kamniɗi ɗum tagui hande sa wayri yiide neɗɗo jama woto felmo sa wayri yiide neɗɗo ne ara e dente he woto felmo hande ɗin rafiji ni tampini worɓe no feewi rafiji ji tan joom nangata taare teni safaru mum ne muusi namdi ko moyen namdi ko haalis wona wasade noon wona publicité kono koɗo haako ko non toon ne wiye gorel te aɓe kaala ñande kala kam mennoɗo wasde nangude taare yari hen wi alhamdulillah kaalirmi ko Allah kaalirmi ko goonga kaalirmi ko Allah kaalirmi ko ɗum goonga kaalirmi ko yimɓe kaalnimi ko wonduɓe hen kaalnimi ko safruriɓe ɗum kaalnimi minne mi haalda Allah kala kala setto e hunde setto ko ganduɗa kala ka anda hoto jab setta ni Allah wiine Qur'an wama shahidna illa bima allimna min cettotako so wona ko min gandi hen ko ɗum tan min gandi hen kam kala jarnoɗo en jogui taare ɗe darotako wi alhamdulillah hande noon ko rafi tampinɗo yimɓe so rewɓe gaddata rafi o so fijirde addata rafi o so seliya addata rafi o so rafi tan garɗo ni henna mi ala hen humpito min kono mboɗo wasi kam goto men foof mboɗo wasi goto men foof yo tinno kam hirjina witta ƴeewa ko addata o rafi goonga e goonga wawa wallude yimɓeɓe holno ndentorto saabu gonduɗo hen o kam wiyete ko holno safroto heddiɓe ɓe gondani hen ɓe holno ndentorto hakkude duuɓi 35 walla duuɓi 40 fayi duuɓi 60 ko ɗo rafi ɓuuri wawde tampinde yimɓe ɗo o ɓuuri dominde yimɓeɓe ɗo o ɓuuri dominde worɓe ɓe haw naatan duuɓi 70 omo tampini hande worɓe tampugol ɓurtu hecci hanki hôpital Dalal Jam ɗo ko gratuit worɓe ngare mbaɗe consultation gratuit ƴeewe so tawi on ngala rafi biyeteɗo prostate musidɗo Abdoulaye Zakaria an ene toon wonno e kañum filmanno ñalawma ono yaari min jiiɗino wadde hen programme pular
kono noon tambiɓe geɗɗe ɓe majorité o gona nanani pularo. Saha fof ene hirjine e oɗon rafi cancer de prostate, oɗon rafi biyeteɗo prostate ko rafi kulɓiniɗo. woni hen ne jogo caɗele taare dambo, sene taaro wula jaw sukka ronka yo sukkito. woni hen kam nangata taare tan, wasde nangude taare wona hata banggue rewɓe to. ɗo yiiɗa fof joomum ne sorɓa, sa jooɗi joomum ne sorɓa toujours. ko wayno kam leyɗele mawɗe ɗe walla liggotoɓe tigui walla joloɓe avion ngaji jahani garta ɓe mbaɗa kuusuji beele wawa nangude joomum. kono alay saago batten wittande koye men ɓayde enen ko suturaji en ngala doole so tawi are e men en cuurtoto walla en donkat fewde walla en donkat wondude e ñawɗo o tigui rigui. alay saago ƴeewen ko addata ɗum ko ɓuuren rentade. mi meeɗi nan docteur goto ne haala o wi ko tubak, o wi ko anda fof ko kam o prostate mo jiiɗa o ene jeeya e ko ɓuuri wawde hebbindemo e yawdemo arde o sélia condi sélia ñamitendi ɗam kosam sélia ɗam ɗo woni kosam condi ɗam. sa ƴeewi yeru ko wayno leyɗele continaji, ko wayno continent américain walla européen walla asie walla banggue goɗɗo, a heewani yiide condi kosam ene ñaame. ko kosam liquide tan woni gonɗam e bidon ngaji tan ñaamete. so cornflakes mbaɗata yo ko mbawade foof hankkadi ko kosam bidon ngaji tan. kono jiya tan conele poudre ɗe no ñamirten gaani ne ñaame toon, kono goni toon de kono mbawi jangtade ɗum. o heewani to rendo mabɓe ñamde kosam condi so taw ko cukalon. hay sukaɓe keewi ñamminede ko kosam liquide woni kosam gonɗam e bidon ngaji ɗam, ɓira ɗam tan lowa e bidon ngaji. kono enen ga hen ko conele ɗe lappaten, teni condi ndi sa ñamidi jamma an debbo mbalta ko sofoyde ha weeta, an gorko saranaki mbalta koye herka ƴelde taroyade hawe. en nande gonga sa fi sélia jamma gayni sélia o liggoyto denkoyto e maɗa. tawi ka debbo joni hande rewɓe hewɓe so gari e hôpitaux ji he ɓe kewi wiyede ko ɗaccu sélia jamma, accu kosam jamma ɓe kewi wiyede. sélia o noon ko waɗi nebam, ko graisse ɓolo, won ko fewna e nder makko sohlani terɗe cohlani ɗum jamma. ɗum ɗo kala ko hunde jarde accude hakkille e ƴewde hono ɗum yarata. rafi goɗɗo o mo ganduɗa nane diine men ha hande en bittanani ɗum hay seeɗa. teno mo jiiɗa kala ne wondi hen, kala mo ene ummo ko ma rokka jungo walla wayno perlotoɗo walla wayi tan no jiilotoɗo ha wawa ummade ni. koyɗe muusoje, koyɗe muusoje nana kammini rendo ngo, nana domini rendo ngo domingol ɓurtugol. tene ha hande en bittani en bittanani ɗum ko jeeyi sababu koyɗe meɗen muusa. beele ko ndiyam ɗam jaraten ɗam, walla ala ko aliment o walla ko ñamde nde, walla ala ko jonɗeli men ɗi, walla ala ko joɓɓi men riigi ɗi, walla ala holko addi ɗum, holko saabi koyɗe men ɗe muusa. mo jiiɗa fof jogui koyɗe muusoje ha ronka darade. koyɗe muusoje rendo men ɗe muusa haɗe ngula wonti nokkere. hol nokkowo nden nokkere, hol joɗori tan nokkude koyɗe yimɓe tan ne duppa. wiya yimɓe koyɗe holi on holi o, mbete kanko wala haaju, mbete kanko wala guese, mbete wala golle, mbete wala galle, mbete wala dépasse, o jotorango nokkude teppi yimɓe tan nokkere. alay saago jogoɗen wittu luggingo ko jeeyi sababu muusalla koyɗe tampinde hande rendo meɗen. min de kalne jaami rendo men ko koyɗe muusoje tan nananmi. an kaari koye lekki koyɗe muusoje ala min de ko mayɗo hay yaade mi wawa. mi natti wawde yaade jama, mi natti wawde jokkoyde enɗam. koyɗe ne muusa tan, ne ƴakka tan, ne yuwa tan, ne yuwa tan, ne wula tan, goram ɗum tan nanata.
jomum nan tan nan koyɗe mum ne ɓoosa koyɗe mum tan ceeɗa koyɗe ne muusa. Holko addi ɗe koyɗe muusooje bandam en mawɓe en hanki ko yahannoɓe te neɗɗo ne yamira yo yah, neɗɗo yamiraka yo jooɗo, yamiraka yo yah. Ko saabi ɗe koyɗe muusooje? Beele ko ndiyam ɗam mbitten, sabu ndiyam ɗam ko calcaire ɓolo. Hande ko enen tan jarata ndiyam robigne, walla ndiyam robigne enen tan jarata, par ce que hande leyɗele kewɗe nokkuji kewɗi ne tiyata ɗum, sabu diƴƴi ɗe gona diƴƴi laaɓɗe moƴƴe so tawi ala filtre, sa ala ciggirguel guel ne sigga ndiyam ɗam. Sabu ndiyam ɗam ganduɗa sa ƴoogiɗam way kono won jamdi walla feere gonɗo nder, ene wurwiti toon, ene yirlodo e ndiyam ɗam. Sa joƴƴini ha deeƴi ma yi ko wayno joodi ndiyam ɗam ɓakkere joodi mum tato ene denkoyi nder deglode siwo to walla beñoir to walla londe. Joni noon ɗo ndiyam ɗam jillodiri ɗo walla londe jillodi walla siwo jillodi ɗo, ka jarɗum koko yaadi hen, beele ko ɗum sukkoyta ɗaɗi ɗi, walla ko ɗum rokkoyta probléme o, walla ko ɗum addoyta caɗele ɗe ha deedi mbatta dogde, walla koyɗe muusa, ko jeeyi o sababu fo wite. Ala e sago wite, sabu so koyɗe muusi a yahata jama, a yahata juma, a ubboyta mayɗo, a duwoytako, a jokkoyta endam, diine ma forñi. ɓayde neɗɗo ko cellal makko woni diine makko, jiɗɗa Allah ko rewde, alay sago sellen ɗum no alay sago afo ngalu ko cellal, wadde afo diine o ko cellal, sabu sa sellani waare walla. Sa yiɗi rewde Allah no jiɗɗa rewde Allah ni, alay sago ndena cellal ma, alay sago bittanen cellal ngal gonga e gonga. ɗe geɗe ko geɗe ɓurɗe mantinade hande o e nder rendo meɗen. Caggal ɗum ko hygiène woni laaɓal. Laaɓal rafiji kewɗi hande naata men manki ɗum ko laaɓal. Mi arta e potuji looɗe ɗi, pollode nan ɗo firlo e leeso to ñamaten ɗo ko ɗon poɗo jotto, leeso ngo ko ɗon poɗo jotto. Pot joƴƴinaɗo e leeso, eɗen ñaama en gaddi pot guittaɗo e loonde, pot nanaɗo e loonde ƴooga ndiyam, gadda joƴƴina e leeso sarama, to teppe ɗe jaɓɓata, ɗo koyɗe ɗe jaɓɓata, ɗo yimɓeɓe jooɗi, ɗo gertoɗe ɗe ndewata, ɗo juɗɗe memi ha tampi, ɗo laaɓal ngal waasi wonde ko ɗon poɗo jooɗi. Jarɗa gaynuɗa jarduɗa ɓiye, gaynuɗa goɗɗo yo rokkam mi yara, gayno poɗo rutto e nder londe he bujum. Allahu akbar, ko enen mala. nder deedi men ga hen ko ɗum woni nane ko mbimi ko, eɗen laaɓi bowal dey kono ndero eɗen goɗɗi laaɓal. ten se mbiyamni tooñin woɗɓe ɓe ko tunwi ko, ɓe ko cicci ko, tawan sa ƴeewi ko mbatta ko ceer ma taw ɓuri tunwude. yo han nanga pollonde leloɗa donka dañi jaganayi, nanga pollonde kippa ɗum pawa hen hoore maɗa, hoore ma waɗi bamɗi o tenɗi en dananɗi en fof ne hen, pawa hen hoore ma. neɗɗo aɗa yiilo pot onon pot ala ɗo, taw aɗa hippi pot aɗa fayi hen hoore ma, a pot de nani guitta pot totta jomum, jomum ne sikkitta koni oɗo pot, o neɗɗo ko afli ɗum nanga pot ha goƴƴoya kadi e londe adda kadi. La ilaha illallah, ski aduna ten jomum yo ko pinɗo, ko pamɗo, ko anduɗo aduna, min mboɗa andi ko tati koɓat. banda men sen juntima rendo men ngo saha eɗen mbawi yuntade mo ƴeewen de, ƴeewen laaɓal ngal ko zéro, ko ngal zéro, foti goto jara hen, jarna ɓiye o yedda o nedde ñitta heewi, o yara hen, o gayno, o rewni hen jooɗi makko, goɗɗo rokkam poɗomi yara hen, goɗɗo yara hen gayno poɗo ara denkito e leeso o jooɗiɗen ngo, walla poɗo hendu ara weɗa poɗo furlo e leydi, gertoɗen ɗon fof ne ɗon, ala fof ko ala ɗon, nanga poɗo piɗɗa seeɗa lombitama kadi e nder ɗum ɗo he, walla kas ne wone bafe moɗon, walla ɗum ɗo hen aɗi waɗi tufam walla kosam, ngara lallitama seeɗa, ay nanga kosam aɗa dokka ɓiyete na anda taw liggi koko naati hen, liggi ne wawi nadde hen, ko wooje baɗɗe ko fate banggue tétanos, walla mbiyen ko fate banggue
no mbiyata ɗum ni kadi so yaare fiɗima posone naata o nder ma o tooke ne wawi taw liggi o ko baɗɗo tooke walla hoowere nde walla ɗi waɗi tooke walla goɗɗum naata toon jirgaɗa seeɗa tan naggam aɗa kosam jarnaɓi reedu ñalla dogde ɓandu ñalla wulde hunuko futta ala ko pawguɗo ko pawle jamma ko paali taw noon ko oya ɓe tooke naate makko ko tooke ɗe naate hunuko hokkimo safo bonni toni ɗi ɓurni hunuko ɗo gandi kalami ko dogni reedu ndu rendu wandu woni wulde omo tuuta reedu ne doga a miijotako ko kaas oya ma lawƴani o walla mo nelɗa ɓiye yo addane kaas o adda kaas lawƴaka mbaɗa hen kosam jarnamo walla mbaɗa hen kosam e lacciri ñamminamo gayna o lelo tan o fina tan rendu wona e dogde kaari kay ko pawguɗo joni joni kaari kay ñaami lelima tan ummima nana tuuta nana o doga reedu ala haydara o ñamani ɗum kay ko ñamano ɗum tan ñaami taw ko kaas woni mo laaɓani saabu liggi koko naati toon howoyere koko naati toon ko tooka koko naati toon ɗen tooke naati e makko dogni reedu ndu so mayani kay alhamdulillah kono rendu kam ɗum dogni ɗum futtinimo walla jiyani aɗa jagga boros tan boris o gane lawƴa tan denkay taarude mo woppa ɗon ten taarude men nde fof ko liggiji ɓoli liggi ara ɓuuco a tampa yaaha anne gara kadi piya hen boros piya hen patma borisoɗa ɗum waɗi jiya joomum daña safoji bonɗi hunnuko wayno koko waɗi nder to goɗɗum ni won kowoje nattuɗe hen ɗa yiyani ɗum ɗo fof ko mankude laaɓal hygiène taaroɗe men ɗe ngala laaɓal garaɗe heñi tan gataɗe ɗon panci ha heewi waɗani hen ndiyam tan ne fanggini ɗon ceero ɗum tagui min somi ari taaroɗe laaɓani mboɗo wawi joɗade balɗe mi naatani muɗum saabu rende ɗum ɗo am ɓuurani mi wawa somi naati tan laaɓani automatique ɓanna waɗa puƴe ɓandam ndu waɗa puƴe automatiquement mi natta hay civilisde hay soko ngaari mbarɗa mi wawa ñamde han kadi neɗɗo sa yeehi taarude a tawi taarude nden laaɓi a ari a tawi taarude nden laaɓi ka kellifaɗo ka baɗɗo fayide ka cultivé a tawi taarude nden laaɓi jiɗɗa ko yah namdo ndiyam so ndiyam ala banda men gaddani ham siwo ndiyam ɓe gaddanma siwo ndiyam walla gaddana hoorema siwo ndiyam sa heblima gayni mbaɗa hen foof yaaha laaɓa so goɗɗo ari tawane laaɓi kañum ne waɗa noon ni aduna men yarata kono a ara ɗe heñi tan cokkoɗa tan tawa hunde fof ne paaci dow ganda e hoore maɗa ganda e hoore ma tan ha bona wona taaroɗe ɗe goodi a wawa nadde sa awa hay ɓattade cicceki mum ko to e luuɓi to tawanma taw sagataɓe ceemeɗe fof ne galle cohluɗo fof ara womo tan wanja ko mum yaaha ɗo laaɓal heɓata ko ɗon infection ngaji ɓoli keɓotoɗon infection ngaji ɓoli keɓotoɗon ɓoli sukaɓe rewɓe tokos ɓe gara looto pilanɗam arta men keɓa ɗum jaaha mawna keɓa baktil farjiji woni luuɓol ngol ganduɗa alaɗo haaɗi ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe jarɗe accude hakkille banda men tinnoɗen e tindande haala belka ñawɓe men haala belka e ñawɗo ɓuri docteur ɓuri pikkir ɓuri poɗɗe ɓuri siro haala belka e rendo men ɓuri pikkir ɓuri poɗɗe so buuɗalir men nde feri feeñi fen jeyɓatake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam so haaji Allah rahmanu aljuma janngo ene gasa musidɗo men Ghali Abba ma aran men e yewtere men buuɗalir mende eɗen nangi seeɗa so haaji Allah rahmanu yo jam ñallu musidɓe tedduɓe